إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وإياكم من النار. Bandiraaɓe no fof en calminaama mbeltanaama no feewi, en ngari e yidde jokkude binndande men ɗe puɗɗinɗen ɗo ko yowiti e deftere meɗen wiyeteende risala, nde ngannduɗaa ganndu binndu ɗum wiyetee Abi Zeyd Al Qay Rawani. E ñannden e njanngino heen winndande men tatawiire, e ndeer winndande tatawiire nde so mbeemaani en ngarino haa njettuɗen nokku. E kanko ceerno wii waalam anna hayral quluubi أوعاها للخير وأرجى القلوب للخير، وعلم أن خير القلوب أوعاها للخير وأرجى القلوب للخير ما لم يسبق الشر إليه، وأولى ما عني به الناصحون ورغب في أجره الراغبون، إيصال الخير إلى قلوب أولاد المؤمنين. لماذا؟ ليرسخ منها. تنبيههم على معالم الديانات. نكو سيدان تاكنغل كو على معالم الديانات. أولو على معالم الديانات أو هنا معالم بينو دينم كو غاندي دينا. نابدو مين سلا. إن سلا جاتي إن جنجي نرينون. Kono ñanamun en jiɗino wadden tambihi ɗiɗaɓo no jannginirte e jejjitno ɗo ganndi ɗum tan. Tambi ɗiɗaɓo jannginirte ɓe wiima aalimi ɓe mbiya ko dosɗe diina. So wiyama dosɗe diina noon, nden dosɗe diina ɗe koɗe joyi, sabi dosɗe diina ɗe fof dañi tan koye dosɗe joyi. Ɗum woni hollum, ɗum woni seedade wonde deweteɗe goonga ala so wona Allah, Muhammadu ko nelaɗo Allah goo, ñimnude julde ɗiɗi, tottude askal tati, horde lewru korka nayi, hajjude suudu kaba joyi. Dode diina keddiɗe fof mayi koye dow ɗeɗo. Ɗum tagi ganndo gooto mo wiya Qurtubi o yimino hen jimini وفي قواعد الإسلام خمس، فاعلم ما جاء في نص الحديث المحكم. أولها التوحيد والصلاة، ثم الصيام، بعده الزكاة، وحج بيت الله للمستطيع، ذلك الذي بأشرف البقاع. فهذه قواعد الإسلام مروية عن سيد الأنام. دونك هولي يدك دوس الإسلام ده كودي جوي غرمي وانغالني كو o wi dos islam de koɗo joyi ko kanƴe goni garɗe hadis quoi, wata hulaso judde ha ɓurta. O wi ko kanƴe goni garɗe hollum. O wi so tawi ko dos islam de, o wi koɗe joyi ya anndu ɗum. O wi kande dos islam joyi ɗe noon ko kanƴe goni garɗe e ƴiyal hadis ñeñƴina ngal, garaniwa ngal ko wotulinde Allah. Ɗum woni seedade wonde deweteɗe goonga ala sowona Allah, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ko nelaɗo Allah. Ɗiɗi ɓiyo ngal ko julde, tati ɓiyo ngal ko horde lewru korka, nayi ɓiyo ngal ko zaka, joyi ɓiyo ngal ko hajjude suudu kaba wonande kattanɗo. O wi hajjode suudu kaaba nduno nokku suudu kaaba ɗo wonɗo ko on ɗo nokku ɓuri teddude kala nokku gonɗo e dow leydi Allah ndi. O wi ko ɗeɗon woni dosɗe islam joyi. So faami de ko kadi ɗeɗon woni dosɗe islam joyi pillade ga ɓurɗo moƴƴude e dendengal tagoje. Ɗum woni walla mbiya ko hojo dendengal tagoje, ɗum woni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. So faami de ɗum ɗo woni ko jinoɗen heɓɓitorade. Kono caggal muɗum noon en garino ha jettuɗen e nokku timminirno ɗen ko wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, wa sallallahu ala sayyidina muhammadin nabiyyihi wa alihi wa sahbihi wa sallim tasliman. Hande potten bamdirte ko bab ɗon potten bamdirde hande potten bamdirde hande ko babun ma tantiqu bihi al-alsinatu wa ta'taqiduhu al-af'idatu min wajibi umuri diyanati. Hande ko ɗo bamdirte. Donc kono fo jarama, ɗum ɗo woni ko jiɗɗen heɓɓitorade. Enɗen gara e darsu men hannde o joni puɗɗen mo so Allah jaɓi. Naam, ceerno wi babun
damal damal to bange fambe dina moftien ko kiri woni moftien ko fusul kiri non moftien ko fignina nede firti ko labbina nede non woni fignina nede ko Allah yidi e ko Allah ani ko Allah yamiri e ko Allah hadi sa golli ko Allah yamiri ko rontinama nadde aljanna Allah yidma welema sa rentima ko Allah hadi ko rontinama dandede e jeeli Allah yidma welema sa golli ko Allah yidi ko Allah yidma welema nanuma e aljanna sa rentima ko Allah ani ko Allah beedo yiddema beedo weledema woddinma e jeeli amma so joomu salima sana gollude ko Allah hadi salada gollude ko Allah yamiri gollude ko Allah ani salada gollude ko Allah welete joomu wurdi no welirdo na aduna so yi nyalama daranga wurdano mettiri dum o ngallo damal non jangintuma ko galdon gandal ma galdon gandal gal ganduda tamtiko ene hala e galdon gandal yani tamtiko ene hala bihi e galdon gandal al alsinatu demde kala ko ganduda demgal ene hala e dine he galdo demal ene jangimadu kala tan ko ganduda demgal ene hala e dine Allah he galdo demal ene jangimadu sam demgal ngal hokira ka gal mere demgal ngal dokira dangal ko adinde ada hal dangal ya andu ko kalda dangal ko so tawi Allah yimir ko ya hal kalda dangal so Allah yimir ko ya deddu ndedja so tawi ko kalda dangal ko ene wel Allah kala so tawi ene tikkina Allah ndedja ndien non gallo demal e gal jangimma ma kala gal don gandal gal ganduda tamte ko en hala biye gal don gandal al alsinatu demde kala ko demde ene kala gallo demal so Allah jibi ma jangine wala jangimma ko buri hewde hen ko ko honnon gallo demal mangal jangine wa ta'taqiduhu kala ko ene fiba dum al afidatu bernde kala ko gandura bernde ene fiba gallo demal ma jangine wala ala gal jangimma ko buri hewde ko bernde ene fiba wala ko buri hewde ko demde ene kala gal jangimma taw ko gal jangintuma ko non min imuri ko gandal gal ganduda wajibi baddingal umure gede addiyanati dineji ay taw waddi ko gede dineji joni goddon wawi ballanade do wodo bindudo o risala wi kanko dina Allah ko goto Allah wi inna dina inda Allah al-islam Allah yuman yabati ghayra al-islam dinan joni Allah wi dina Islam ko goto dina ko goto hala gasi joni wadde den non so tawi dina o ko goto holko tagi kanko cerno waddi do dino jamu o wi diyanati holko tagi dum goddon wayi ballana do risala wi den non holko tagi waddi dum do ko erreur battulum batte Allah wadi dino ko goto kanko o ari o wadi dino o jam dum joni holko firti e dum firti ko gotile gede tati gere garnya ngalli kanko muuri e diyanati o ko jamiroje de e kade de sabi sabi dino ko goto e kub dal makko kono sa fecci jamiroje de ene ciwi kalen do sappotam masalan gungdu ya gungdu ko yamirore ya nundu ko yamirore afamide ewa ya focho ko yamirore ya rew Allah ko yamirore ya nyimtinila Allah ko yamirore en kalido joy jonno muddi wata judde ha burta dum do fu ko jamiroje den non kanko muuren ko jamiroje de e kade de ay wata fen ko hadere wata was nundudo ko hadere wata onyo ko hadere wata lundu Allah ko hadere wata lundu nelada Allah ko hadere wata rew belede fitanuma ko hadere donko dum do woni gedal garani wangal ewa gedal didi bi wangal non afami de teskade divirde de Allah rewretede den ede kewi gedal tati bi wangal ko teskade to bangi hillisabe ne kewi sebo wadi do hollum o wadi al alsinatu ko jam'u al afidatu ko jam'u berde enen non turdi ko berde wata ataqidu en fibudum al afidatu berne bidan kono ko berde wadi dum ko jambu wata ataqidu ko en fibudum al afidatu berde donko o wadi demde de dental o wadi berde de dental o gaynu wadi gede dine de dental de wonno gede dide de gede dina dina ko goto kono golliroobe dina be ene kiwi wana goto dina ko goto kono rewbe dina be wana goto dum tagi wadi umuri diyanati teskade mo hollum teskade mo yimbe rewobe e dina be demde mabbe e berde mabbe o wadi dum jam'u nam dum do fo ene gasa muhim kanko cerno wi gallo demal jangintuma ma ko galdon gandal gal ganduda tamte ko ene hala bihi e galdon gandal al alsinatu demde ko non wa ta'taqiduhu ene fiba galdon gandal al afidatu berde
min taw ngal don gannal ngal imuri wajibi ko e baddide umuri gede addiyanati dinaji de gandura en waddi e do kala goto e kilifado de andata gede de jaba gede de gungdina gede de gollira gede de nodde tagoje de wurdi yonta e den don gede wawa munje e to e keftotode dum e den don gede mbele hollum mbele waw maw mbele maw waw maldede e hebde fandare mudum aduna hono non heba ko yidi ko la khara yo Allah dandu men en fofe lepte yala nanu men e ali janna dum tagi kanko cerno ko refsenen o yi wa zalika wa zalika tabuji goddi bada min zalika naam wa zalika tabuji goddi batta ko min zalika wa zalika kalen ko hollum ko kalen ko woni gandal gal ganduda demde ene kala gal gandal gal ganduda berde ene pibangal taw gandal gal gal ummuri ko e gede baddiide e dina toni ma tam te ko gandal gal ganduda ene hala gal don ene hala biye gal don gandal al alsinatu demde wa ta'taqiduhu ene fi bangal don gandal al afidatu terde min imurade taw gandal gal umuri wajibu ko e baddide umuri gede addiyana dine fitto ko gandal gal ganduda demde ene kala gal gandal gal ganduda terde ene fi bangal taw gandal umuri ko e gede baddide e dinaji dum woni e jamiroje Allah e kade Allah je dinaari o di diyanati darami hay bim dinati diyanati woni henaren adabe nyaade diyanati diyanati firtu ko e jamiroje Allah diyanati rutti ko e jamiroje Allah e kade Allah jamiroje Allah e jamiroje Allah e jamiroje melan Allah de demde de kalata de bedde be pibata wa zalika den don jam e den don jamiroje non wala biya min zalika ene umuri yoga e den don jamiroje e ganduda demde ene kala dum e ganduda berde ene pibata dum wo biya wa zalika den don jamiroje de ganduda demde ene kala berde ene pibata ko be biya min zalika ene immuri yoga e den don jamiroje de ganduda non wala mbada mino bayanil jins min den don jamiroje de ganduda min den don jamiroje de ganduda berde ene fiba dum wala biya berde ene fiba dum demde ene kala dum min den don jamiroje de ganduda demde ene kala dum berde ene fiba dum hunde ni manda ko neddo wondi min ene immuri e den don jamiroje de kalata walla mbada mino bayanil jins min den don jamiroje de ganduda non min den don jamiroje de ganduda zalika subhanallah wala hawla wala quwwata illa billah min zalika ene immuri e den don jamiroje de ganduda min zalika ene immuri e den don jamiroje de ganduda demde ene kala dum berde ene piba dum al imanu jabde Allah e gungdinde Allah joni non jabde Allah e gungdinde Allah de holto wonata cierno wima jabde Allah e gungdinde Allah dum don wonata bil qalbi ko e bernde jabde Allah e gungdinde Allah wonata ko e bernde dum woni wiide ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadur rasulullah walla wa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah dum don non wonata hollum wonata ko e bernde nam ko non won nutqu e halde bil lisan e demgal e halde hollum won nutqo e halde jebde Allah gungnina Allah de bil lisan e demgal ay berne de fibi wana tegal berne de fibi demgal ngal hala berne de fiba wonde dewetede gonga ala so wana Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko ne laada Allah won nutqo e halde bil lisan e demgal demgal ngal hala demgal wi ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah joni non holko berne de fibata en kali holko demgal ngal halata en kali miden berne de fibata ko wonde dewetede gonga ala so wana Allah berne de fibata ko dewetede gonga ala so wana Allah berne de fibata Muhammad ko nelaada Allah demgal ngal halata ko ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah dum tagi o halen no gaynubi anna allaha tabiti wonde kanko Allah wode ilahun ko dewetede wahidun goto didabo ala la ilaha dewetede gonga ala ghayruhu tanama ko kanko Allah ko Allah goto woni dewetede gonga kala ko wana Allah so rewi Allah rewri Allah ko e gonga kana ko wala kala ko wana Allah so rewa ma rewra ko fenande wala shabiha nandu ala lahu wanande mo kanko Allah wala nadira jiridido ala alana lahu wanande mo kanko Allah wala walada biddo ala alana lahu wanande mo kanko Allah wala walida jinnado ala alana lahu wanande mo kanko Allah wala sahibata debbo ala alana lahu wanande mo kanko Allah aide Allah ala nando ngam teddude mo sifaji makko Allah ala jeridido
ngam tiddu demo golleji makko alla ala biddo ngam lam makko ngu ronetake alla ala jinnado wa alla jinnabe ngam oronani lam makko ngu alla ala debbo ngam timmal makko wala sharika dindi did alana lahu wanade mo kanko alla e dendiengal gede makko li salataki li awwaliyatihi e ngaram tumagu alla ibtidaun fuddal wala li akhiriyatihi honnon wala wanani li akhiriyatihi afami li akhiriyati e wattande alla intibaun gasal firti ko alla woni garanamo ala do fuddi ko kanko woni battando do ala do haali dum halaka firti la yablughu heptata kun hatigi tigi alla wala bi la yablughu heptata kun hatigi tigi sifatihi sifaji alla alwasifuna sifatobe himbe sifatobe ko be sifato ko pop be mbawa heptude tigi tigi alla sabi ko ma jite njiya hunde nde hakkille hepta sifa hunde de e gongirantagal amma kala ko yitere yani hakkille wawa heptude sifo e gongirantagal te yitere meda yide alla e wodaduna te yitere yeta alla e wodaduna daccuni ko gonga hay nyalawma daranga jite ene njiya alla kono jite mbawa filtade alla saka hakkille jomirabe jite be mbawa sifade alla dum tagi cerno wi la yablugo heptata kun ha tigi tigi sifati yisif makko kam kalla al wasifuna sifatobe be be bawa heptude tigi tigi alla saka be cifo alla ko hono non kambe sifatobe be baba ahmadu so jippim do jonjoni baba cerno ahmadu so bokki jawe salmina ma weltana man fi awiyama assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh naam ko hono non kam ko cerno wi ولا يحيط ولا يبلغ هبتتا كن حتيجي تجل صفاتي سيف ما كن قال الله صفونا صفته به ولا يحيطونا ولا يحيط ولا يحيط فيلت تاكو بأمره إفياكو ما كن قال الله المتفكرون ميجي توبه كم ميجي توبه ببابا ميجي دي مكها ميجي جي بابا دي بيلتا إدن دي انغل فياكو الله دم بمبابا دم بمبابا جونن شيرنو إما ويأتبيرو أي ويأتبيرو كو فيلو مدارون كو إن تسكو kono kanko o muyrani hen ene tesko o muyri hen ko i'tabir ko tesko eh fandare makko ko yemirde ma kono wana wiide ya tesko wala ene tesko ala fandare makko ko yemirde mu wa ya'tabiru firta plar ko ene tesko kono sada firta pirtata ko wa ya'tabiru tesko sari asil mudum ko wa'tabir naam wa ya'tabiru tesko wa ya'tabiru firti ko ene tesko kono an sada firta pirtata ko wa'tabir tesko naam sawi waya atabiru firti ko ene tesko kono sada fira pirata ko waya atabiru tesko a neddanke jom hakkilo waya atabiru tesko al walla biya waya atabir ene tesko non ene tesko al mutafakkiruna miccotobe be a famide waya atabir ene tesko non firti ko yo tesko halaka firti ko yo tesko waya atabir yo tesko al mutafakkiruna miccotobe kambe miccotobe yo be tesko bi ayatihi e male kawnide Allah e taganteje Allah firte ko kambe miijotobe yobe tesko e male kawnide Allah ko wayno ndungu ciedu dabbunde kawle jamma nyalawma yobe tesko e dum do subaka kiide nange hore dum do woni male kawnide Allah ko honnon yobe tesko e taganteje Allah mawde ko wayno leedele de kammuji di lewru ndu nange nge kodere e ko nandi hen dum tagi kanko cerma wa ya'tabir yufirtu ko yo tesko al mutafakkiruna miijotobe be kambe miijotobe be tesko bi ayatihi e male kawnide Allah e taganteje Allah mawde de male kawnide ko wayno ciedu ndungu dabbunde kawle jamma nyalawma subaka kikide nange hore yobe tesko e dedo gede amma taganteje Allah mawde de ko wayno kammuji di leydele de lewru ndu nange nge kode de malaikaaji di e ko nandi e deral gede faami de jon non kambe tesko tobe wala yatafakkaruna watabe tesko kambe tesko tobe watabe tesko non fi ma hiyati e fi ma hiyati e gonka zatihi al tigitigi Allah watabe tesko e gonka tigitigi Allah fami dum be meeda yidi so mbi e tesko en wana be majjat dum be majjat neddo ka meeda yida wa teska de jeta ko tesko tada ko jon non hon tesko tada an hoore ma yem hoore ma tan yem hoore ma tan neddo sa imi hoore ma tan wallahi a andan Allah tegal ne ganduda hoore ma ganduda Allah o wonta majjude Allah an holto gonnoda a anda gonnoda ko tobbere meniyu ko adi fofta fo Allah tagi bamma a adama de Allah tagata adama tintinani ma Allah tagi yumma hawa e adama de tagata yumma hawa tintinani adama
Allah siyarani ene itta bibbe hayti yumma hayti bamma Allah watma to bere ko keeci bamma de Allah wattuma ton tintinani ma tintinani yumma tintinani bamma wadma to bere dadi birde yumma de wattuma ton tintinani yumma tintinani bamma tintinani ma tintinani he goto du Allah e bawde makko kattande makko o elti yumma e bamma o dagni dewgal hakkon mabbe walla o elti yumma ko bamma ko dagni dewgal hakkon mabbe Allah e bawde makko kattande makko o itti tobbere de e keeci babiraado o itti tobbere de dadi birde yummiraado o rendini tobbe de didi e ranga yummiraado dum tege Allah wi khuliqa falyam bil insan mimma khuliqa khuliqa mimma yandakhin yakhruju min bayni sulbi keeci babiraado wattaraybe dadi birde yummiraado Allah gani wi hala ta'ala linsan hinu min adarra mako shay maskuran inna khalaqna min nutfatin namsajin naftali fajalna sumin basira min nutfatin namsajin naftali namsajin ay juno itti tobbernde e keke babrado o itti tobbernde dadi birdo yumirado tobbe de didi o rendini de ranga yumirado holmo wadi dum Allah badde chapande nay tobbernde wotere hotonde wonno keke babrado hotonde wonno dadi birdo yumirado o rendini de e ranga yumirado watti de tobbere wotere de gonno tobbe didi balde chapande nay tegal mudum kasi o ittide e tobbernde o watti hollum o wattinde hettere balda cefan nay o wattinde husere balda cefan nay o timmini tago reediyumma Allah yebaki man inde indo jibine daado ko don Allah yebotoma koni ko an majji Allah koni ko an majji horema reediyumma hol meedo windande ma talkur hol meedo windande ma ay reediyumma cerno meeda windane ay meeda windane talkur do jaltata bol to ko don jaata cerno windane talkure ay hitu reediyumma homo renno ma ton Allah Allah denno do ma reediyumma o homo renno yumma Allah homo renno ma keeci bamma Allah homo renno ma dadi birde yumma Allah Allah yebaki ma keeci bamma yebaki ma dadi birde yumma yebaki ma ranga yumma yebaki ma riedi yumma ara yawda dun yebuma koni ko an majji Allah Allah ne onama law dum te galla yusum masabila yassara dum do ko Allah wadi dum do non awdo Allah baddu mo ameda yide mo te ameda ta yide mo so wana aljanna yinatu ma mo aljanna walla nyaloba dranka ko sabta wa jabino mo aduno do agum dinino mo wadde den non sada miijo wata miijo ka yani miijo ko jiida ko holko jiida jiida ko kammuji jiida ko leydele jiida ko ndungu jiida ko ciiru jiida ko dabbundi jiida ko kawle jiida ko jamma jiida ko nyalawma jiida ko nange hor jiida ko subaka jiida kide ko jiida ko miijo baba andude Allah amma sari ya miijo Allah ma meeda yido meedo tango majjidu dum sikala he amma sari ya miijo Allah ma meeda yido beedo tango majjidu dum sikala he afami de dum tagi non kanko cerno wi maado hoko wi maado o wi maado wala yatafakkaruna bi miijo ta ko non fi ma hiyati etigi tigi zati ngon kala dum be miijo ta ken kala miijo den majjat holko tagi dum dalil hen cerno na damma dalil o yi dalil makko woni kanje tagoje Allah de pop so de dendinama do de fuddi e do de kaadi kanje tagoje de pop wala yusayituna de pil to ta ko bi shay'in haydara min ilmihi e gandal Allah koni ka risko hebbini gandal Allah ka risko villiti gandal Allah do kala hunde dum tagi tagoje Allah de pop wala yuhituna de pil to ta ko min imradi ilmihi e gandal Allah haydara illa suwana bima sha'a ko Allah muy yi kanko Allah wasi'a yaji yajani kursiyuhu danki makko as-samawati kam mujidi jididi wal arda lede le jididi kanko Allah wala ya'uduhu runkintamo hifdhuhuma rende kam mujidi lede le de wa huwa kanko Allah ngonka makko al-aliyyu ni todo al-azim modo tagoje Allah de pop so dindi wala yuhituna de pil tuta ko bisina hidara min murad ilmihi ya gandal Allah illa suna bima sha'a ko Allah muy kanko Allah wasi'a yaji yajani kursiyuhu danki makko as-samawati kam mujidi jididi wal arda lede le jididi wala ya'uduhu runkintamo kanko Allah hifdhuhuma rende kam mujidi lede le wa huwa kanko Allah ngonka makko al-aliyyuni tawdu al-azim woni mawdo kanko Allah kanko woni al-khabiru kumpitido kala hunde al-mudabbiru pewjowo pewjanowo dendengal tagoje makko de pop pewjanowo kala wotere e tagoje makko ko wela fewjude ma woni bural makko yurumen makko ma woni gandal makko nyenyanako al-qadiru kattando wadde kala ko yidi wadde as-sami'u nanowo kala hunde al-basiru jiyowo kala hunde al-aliyyu towdo e towal billitingal e dow kala hunde al-kabiru mawdo e mongo billitingu e dow kala hunde wa annahu tabiti wonde kanko Allah hey asairanke hettode hey gaskitinto de madama imam maliki hettode hey biyo min ko imam maliki ndewmi hettode ko deftere imam maliki jangetedo daccu ni ko gonga defte imam maliki de pop so de dendinama khulasa mayre woni de deftere dedo deftere wietene risala defte maliki de pop so de dendinama ko dedo woni khulasa dedo woni ciwtindi sa welama jangunde dedo tan sa famini tigi tigi a fami kiddi de pop sa welama sa jangi dedo tan wata jangu hay wotere ya jangu direct motta imam maliki kiddi de pop saare jangina dum wata fecci dum sikki jonnon kanko risala hol ko wi
way wa annahu tabiti wonde kanko Allah fawqa umdu arshihi ndanki makko almajidi tedduki ki bi zatihi e tigi tigi makko kanko Allah hala gasi wi Allah e tigi tigi mudum woni ko ndanki Allah hala gasi kuni Allah wi kuni nelado wi kuni andube gongirantebe bi kuni Imam Malik wi kuni sahibude kuni jomri salawi wadde den non so goddo ari wi Allah ala e ndanki Allah kanko o ala e mazhab nelado Allah go'o o ala o jabani Allah o gungdinani Allah e ko Allah hali to ko didi o ala e madhab Imam Malik tati o jabat o ala e madhab Abi Zayd nay sabi Allah woni ko arsi Allah yusum matawala al-arsh dum ari Qur'an la bi jididi no Allah woni be arsi e nganda no Allah fotir ton e nganda batte hollum batte Allah hala ni men ko arsi woni en jabidum en gungdini kono Allah hala nani men holno o woniri ton Allah hala nani men holno fotiri ton Allah gayni hadimen rewidaade kala ken ganda Allah yumeden wala taqfu ma laysa laka bihi ilm kala ko alana ma gandal wa tarewil wadde den non so neddi wi Allah ben Allah foti arsi no Allah foti ton e ganda no Allah woni ton e ganda hala gasi kono o foti ton kam jonno na feren kobbe yobe jemno be baddata jiido nasti kanko risalaw wi wanno tabiti wonde kanko Allah fawqa du arshi ndanki makko almajid tidduki bi zatihi e tigi tigi makko kanko Allah yi wo ho kanko Allah aha asyanan ko bidono be jogi do namnal sa yibe joni Allah foti ko en danki makko jonno be bima mate wana arsi ko taga biya be aha arsi ko taga be biya wadde den non ko adinde Allah ene taga arsi hoto Allah wonno biya be ko adinde Allah ene taga arsi lo Allah wonno do Allah hala nani kam don go'o idi galde Allah tagi arsi Allah hala ni kam ko arsi woni tati ala ko wodani kam so wana jabbe gonginde ko Allah wi ko arshi woni ko wana min wi ko Allah wi sa yeddi wana min jeddula jeddura ko Allah tabi min ko mi jettindo halaka hala yetti hala askitinte ko kallo ko nana jettindo min ko mi jettindo Allah wi kam arshi woni mi jabi mi gongdini hala gasi sadi yedda ko Allah jeddu da wana min ya e hajumal te Allah hadani kam rewindade kala ko ma ala nadum gandal Allah wi kam wala takku ma laysa laka bihi ilm dum ne mi rewinta ko kanko risala wi wo ho kanko Allah e gonka makko fi kulli makan e kala e nokko o modon mo woniri don bi ilmihi e gandal makko kala nokko Allah don Allah no woniri don hollibe e gandal makko kala nokko Allah no woniri don e nokku e gede jeddi dum ne mbadi nen darso wa boyi se ngani darso may neldum do jon joni haybe be bawo hedade insha Allah ay khalaqa kanko Allah tagi non al insana ne denke famide wa ya'lamu kanko Allah mandi ma tu waswisu kala ko ene soksokina bihi e den don cokkirine nafsu fitandu ne denke yani kala ko ene soksokene fitane danke kanko Allah mo andi dum wo kanko Allah aqrabu buri battade ilay fewde ne danko min habli umrade dadul alwaridi dande dadul dande be wi ngol dadul ngol jokkondire bernde so ngol taji tan jomun mayat ngol dadul ngol foti battade neddo e fitandu neddo ko Allah buri battade mo e ngol dadul sebo waawande ko Allah anda waawande to Allah yetaamu wama tasqutu yanata min imrade warqatin birimliful e leedi ni illa so wana kanko Allah ya'lamu ho man di birimlifungul ko adinde ngol yanata e dongol yanata e ngol yamirta e dongol yanata fofu mo filti dum gandal wala habatin wana abbere wonde fi zulumati e der nibe al ardi leedi wala ratabin wana hecchere e wana keccal wana birimli fol keccal wala yabisin wana jurgol illa so wana ko kalden ko fofu kitabin ene deftere mubinin fenyinde kala gandal jowitingal e tagoje wala fenyinde kala gandal dum woni lawhil mahfuz kanko Allah alal arshidu ndanki makko istawa o foti ko ni de risala wi arande ndeni o wi kanko Allah subhanahu wa ta'ala fawqa arshihi almajid bi zatihi wa annahu tabiti wanda kanko Allah fawqa arshihi do ndanki makko almajid tedduki bi zati makko o dirbe ngolo gayno wi alal arshidu ndanki istawa Allah foti donc ala ko waddi meden dum so wana hollum so wana jabde gongdinde ko Allah haliko donc ala ko waddi meden sana jabde gongdinde ko Allah haliko ayide ko jokkata naam wa alal mulki edo laamu makko kanko Allah ihtawa o filtima Allah filtima laamu makko kala hunde o filtima dum o filtima dum laamu e gandal e polgo e kattambe yi wala hu ene wadini mo kanko Allah al asma'u inde al husna urde moddude nyaagoro de mo e den don inde bawon malet ko jewde jidda Allah ko gani wi an galo ngalu ala so wana ngaluma galo ala so wana an galo ala so wana mo galdinda midi nyaagi maada aldinam ko woni gal galdino yi ko gandal jidda wi Allah gandal ala so wana gandal maada gando ala so wana mo gandinda gandino ala so wana midi nyaagi maada andinam yi ko cellal jidda wi Allah cellal ala so wana cellal maada cillu dala so wana mo cillinda cillino ala so wana yi Allah hokkam cellal fillinam
iyoko jamji da allabi jam ala sona jamma jugidu jam ala sona mudukuda doko jam ala sona allah hokkam jamuji hey kala ko mbawda yidde aduna ko anandi nyagudum allah rokete naam ko wayno dawra wuren papa jabi en dindirabambe ko debbo modjo jidda wi allah dokkal ala sona dokkal mada doko ala sona mudukuda doko ala sona mi nyagima allah rokkam debbo modjo e ko hononi kono wa yaade to sernabe dabodobe mindamma ala koy an waazi majjuta allah tan de gonoda reedi yummande be mi weeda windane nas de gonoda dadi birde yummade be gonda win be meeda windane nas de gonoda keeti bammande be ngom meeda windane nas hi an allah ma takdo ma tagi beedo sernabe dabotobe allah yebaki ma yebaki be kambe kambe sernabe dabotobe allah yebaki be dadi birde yummade walla an jaati jago mabbo allah yebaki ma e keeti bamma allah yebaki ma dadi birde yumma allah yebaki ma ranga yumma o do aduna allah yebotoma kono ko an majji allah wa honono non en wodani allah wa sifatu sifaji al-ula burdi towde kanko allah lañe zal o seraani bi jami'i dende ngal sifati sifaji mako wa asma'ihi inde mako taala todo ay todo kanko allah todo antakunande nyibdata e laada de sifatu sifaji mako kanko allah makhluqa ko di tagali yani kanko allah o towani de nyibdata e laada de sifaji mako di ko di tagali firto ko sifaji allah di itagaka e sifaji allah di tagaka naam batte halde sifa way kon halde e jom sifa woni wa asma'uhu inde mako kanko allah afamide kanko allah o towani holko towani ko wasmahu inde mako de muhdatha de gonata ko de kestitinade ko dum woni ko de puddade e tagede ala inde allah de tagaka de puddaka e tagede dum ay kallama kanko allah haali o haaldi bi kalamihi alama ko kanko allah alladhi kan don hala huwa hala kanon sifatu woni sifa zati tigitigi mako kanko allah wadde den non so neddo wi hefi hala ka ko sifa allah tigitigi so neddo wi hala allah ko taga firti jomuni allah ko taga biidu allah ko taga do jomun ala en tigi norgal biidon hala la ko taga jumna lan tigi nogal jumna hali belade fitan mudum halde belade fitan mudum ronti nan takal do ko jengul ay alladhi kamdona lahu kanka non sifatu ko sifat zati ma kanka allah la khalqun afamidi hala la ka wana tagore min khalqi e tagoje allah tajalla kanko allah o feñani lil jabali wonande hayre ngamde musa yinno yidemo o feñani hayre yidde hullude musa wawa yidemo sabi yide makko hejani hayre te ko hayre de buri Musa tidde ko hayre de buri Musa jogade sembe ko Musa buri levde ko Musa buri loude to bangi hayre de kono Allah de feñanno hayre de tam hayre de diggu firti ko so tayi ko feñanno Musa ka Musa no wayanno ni ala gandudo so wana kanko Allah e nelado non holli wiede min wiide wirgal loji keddi hakkunde men Allah bi sa askitini de Allah ko di nano gal woni nur sa askitini men enen ko di jengul so Allah hunciino nano gangal tam kala do gite Allah kaati sumanno firti ko so Allah hunci nano gangal dendengal tagoje Allah de pop sumanno de taaya so goddo wi kanyum yi Allah hi wana Allah kay gongirante o yi ko Allah makko shaytanu kono wana Allah gongirante o kay naam e fasara hayre de watini dakkan ko diggunde min imurade jalalihi e mangu makko ko hejana hayre hejata e Musa ko hejana annabi hejata e dewdo e annabi wa anna tabdi alquran quran wa kalamullah ko hala allah wa alquran li sala ta gi makhluqin ko tagado fayabidu saka urappa wala sifata quran wa wala sifatan wa nasifa li makhluqin wa nande tagado fayanfadu saka gasa naam wal iman jabdi allah gongdinde allah bil wal iman jabdi gongdinde bil qadar e ebbina dum woni hoddiro khairihi ko mojjon ko sharri ko boni hanko ko mojjon ko jetta allah manta allah nganda allah rokkirma dum immorade makko kanko allah fewde ma ko yurmende makko e bural makko fewde ma an ko yidde jarri borare mo bela ade yettama ade mantamo sa yettima mantimo jettuda ko horema mantanda ko horema nyaloma danga mojjere so tawi joomun yettani yeddi ko hore mudum kala danjo ko wana mojjere nyaloma daranga wata joomun nin so wana hore mudum wa sharrihi bonande de firti ko so tawi bone hebima ya askitinde mo horema nin a horema pela horema lurlinkino nada allah jenkino nada allah nganda ko an faggitani dum horema sabi allah yuma asabaka min siya tin fa min nafsik kala ko way hebde may bonande ko an faggitani dum hore mada e allahi zahra al fasad fil barri wal bahri bima kasabat ya aydin nas e den non andu so tawi bon hebi mako an faggitani dum hore ma dum tagi jaba ngona bil qadari huddul khairi ko modjen ko sharri ko bonen ko hol wi ko len ko murri e ko haaden ko dum won ko metten ko wa kullu zalika kala gotel huddiro kala ko ngi qaddarahu allah allah huddiri dum allah mo ngandira rabbuna kanko on jomeden o ma qadiru e ebbinoji non ala mur gede bi yedi woni koy jungu makko kanko allah afamide o mo wadira dum no welira o masdaru ha yogirdi gede denen yogirdi dendengal gede den woni ko an qada'i ga nyaawoje makko kanko allah kala ko nyaawi dum gasi bawdo firtude nyaawore makko kanko allah ala
اي علم كان قال الله عندي كل شيء قاله قبل قد كونه دي نيب داتا لا داتا الله فيلت محمود مغندل فجرى دغي على قدره ابن مكو كان قال الله كاتاند مكو قاله لا يكون نيب داتا لا دار من عباد جي مكو قول كونغول ولا عمل وانا غلل الا وانا وقد قد قضاه الله نيابين غلنغال كو ادي وسبق ادين علمه غندل مكو كان قال بي غلنغال ني على ان تنكي كيدي دو الا يعلم ala ya'lam bele an anda man wonande on don khalaka takdo woni Allah wo kanko Allah takdo non Allatifu kanko woni niwido newanido e do kala ko tagi al khabiru kumpitido kala hunde e mi sikki ko do katten hala gasi ngarten hen bindi bi vocal goto no de lolorini tan taw ko firango tan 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 inshallah nyana wande so tawi Allah jabi jofken mi dandi wodo ko non burata famirde e o don dacaki non en gida junnade ha waaw famede وي باب دمل ما غالدون غاندال غال غاندودا تام تيكو ان حالا بيي غال دون غاندال الالسناتو امده وتعتقده ان في بانغال دون غاندال الافيدتو ارده تاو غال دون غاندال مين غال اموري واجب كو غيده او واجب كو باديده باديده وني سو ندانكي تليفادو وادي او مو هبن باراجي غام او وادي سو وداني مو بن بكات غام او وداني مين امراد واجب باديده اموري غيده الديانات دينيجي فرتيكو الديانات دينيجي فرتيكو جاميروجي الله اكادي الله وذلك den don jede baddiide de nganduda demgal ene demde ene kala dum berde ene pibadum walla biya min zalika ene umuri e den don jede baddiide de nganduda demgal ene demde ene kala dum berde ene pibadum imanu jabde e gongdinde Allah jabde Allah e gongdinde Allah non wonata bil qalbi ko bernde ko hono non wonnutako e halde bil lisan e demgal jabde Allah e gongdinde Allah wonata ko bernde bernde le fiba demgal hala dum woni wiide ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah demgal taw bernde en fibidum anna allah tabiti wonde kanko allah ilahun ko debetedo wahidun goto la ilaha debetedo gonga ala ghayruhu tana mako kanko allah wala shabiha nando alana lahu wonande mo kanko allah alla nando ala alla gam teldudemo hollum e sifaji makko wala nadira lahu jiridido ala namo kanko alla gam teldudemo e golleji makko o afamidi lahu wonande mo kanko alla la shabiha nando ala lahu wonande mo kanko alla gam teldudemo e sifaji makko wala nadira jiridido ala nalahu wonande mo kanko alla gam teldudemo e golleji makko wala walada biddo ala nalahu wonande mo kanko alla gam o lam makko ngurone taake wala walida jinnado jinnado ala nalahu wonande mo kanko alla gam o ronani lam makko ngu wala sahiba debbo alana lahu wonande mo kanko Allah ngam timmal makko wala sharika dendidi alana lahu wonande mo kanko Allah ngam tieldudemo e hejjemo kanko hore makko dum woni kanko woni goto mo gotal mo yoni dum ngam ko kanko woni goto mo gotal mo dum yoni dum e dendiyangal gede mudum dum woni wala sharika dendidi alana lahu wonande mo kanko Allah li salata gili awwaliyyatihi e ngaram tumago Allah ibtida'un puddal konon wala lata gili akhiriyyatihi e wattande Allah intaba'un gasal firti ko Allah kanko ko makko ko kanko woni garano mo garanto mago makko ala do fuddi kanko woni battinido mo battinal mudum ala kaddi la yablughu habtata kun ha tigi tigi sifatihi sifaji makko kanko Allah al wasifuna sifatobe wala yuhitu fil totako non afamide wala yuhitu fil totako bi amdiye e fiyaku makko kanko Allah al mutafakkiruna miccotobe kambe miccotobe be non afamide waya atabir yobe tesko afamide walla biya waya atabir yo tesko al mutafakkiruna miccotobe be bi ayati e male kawnide Allah ko wayno jamma nyalawma ndungu ceedo dabbunde kawle o e taganteje Allah mawde ko wayno kamujide leedele malaikaaji e ko nandi hen wala yatafakkaruna kambe miijotobe be watabe miijo non fiima hiyyati tigitigi zaati ngonka Allah ndiyan sobe miiji membe majja wala yuhituna dendiyangal tagoje Allah de pop so ndendi de pilto ta ko be sheyna haydara min ilmihi e gandal makko kanko Allah illa sona bima e gal non gandal sha gal Allah wala yobe pilto e mudum wasi'a kanko Allah non yaaji ni kursiyuhu ndanki makko as-samawati kamujidi jeedidi wal arda leedele jeedidi wala yauduhu runkintamo kanko Allah hibbuhuma rende kamujidi jeedide leedele jeedide wo kanko Allah gonka makko aliyu kanko woni mawdo al kanko woni towdo al azim mawdo al khabiru kumpitido kala hunde al mudabbiru pewjonowo den liengal tagoji makko de pop al qadiru kattando kala hunde al sami'u nanowo kala hunde al basiru jiyo kala hunde al aliyu towdo e towal bellitingal al kabiru mawdo e mawdum bellitiku wannawo tabiti wonde kanko Allah fawko do arshi ndanki makko al majidi tiddukiti bizati e tigitiki makko kanko Allah wo ho kanko Allah fi kulli makan ne kala nokko bi ilmihi o modono mo woniri don bi ilmihi e gandal makko khalaqa kanko Allah tagi al insana ne tanke wa ya'lamu ma andi ma tuwassisu kala ko ene sok sokina bihi e den don cioktukina
mel nafsuhu fitanu ne danko wo kam kala qarbu buri battade ilay fewde ne danko min imrad habli bogul alwaridi dande adul dande makko dum woni adul dande makko adul dande won non yo ka andube kulli wiide gol sodoniru ko berne so gol taji tan jumun mayat kono ko alla buri battade ne fitanu makko tan nada famira wa ma tasqutu fukata ko min imrad waraqatin birim liful illa so wana kam kala ya'lamu mandi bilim rifongol ko adi inde gol yanata e leedi to gol yanata e ngol yanirta e ngol yanata ولا حبة ونا أبر في ظلمات وندر نبال أرض ليد ولا رطب ونا حشر ولا يابس ونا يورد إلا سونا في كتابنا دفتر مبين في نيند كلا غندل أمون لوح المحفوظ كم قال الله للأرش دون دنك مكو استواء فتي ولا الملك دولا مكو احتواء في التيم لولا هو نواد ما الأسماء إن دا لغسنا أرد مجد وصفات سفاج العلا أرد تود لم يزل كم قال وسيراني بجميع دن دنغل صفات سفاج مكو واسماء إن دا مكو تعا أفامد وسيراني وصفريد مكو أدي دن دنغل تقوج دي حاجون كتكون wuri kan kala taala towi o towani antakuna ne nyibdata e laddare non towi towani antakuna ne nyibdata e laddare sifatu sifaji al makhluqatan kodi tagadi kon non kan kala towi towani wasmahu inde makko de ne nyibdata e laddare muhaddatha kodi pentade taccuka ko gom inda laddade de ngana pentade sifaji alladi di ngana tagadi inda laddade ko kanko ji sifaji makko di ko kanko ji kanko sifi hore makko kanko inni hore makko kallama kanko allah hali o haldi musa musa bi kalami halama ko alladi kanduna la huwa kanka tigi woni sifatu sifa mako kanko Allah zaatihi tigi tigi mako kanko Allah la khalqun ka hala la ka ka wonani ko ka tagore min khalqi tagoji Allah tajalla kanko Allah fiño feñani lil jabani wonande hayre yi fa fara kayre hayre ne wattini dakkane di diggi min jalali mangu mako ko hejani Allah ko hejani hayre ko mo puji do ko hejani hayri hejata e annabi ko hejani annabi hejata e rewbe annabi wa annal qur'ana tabiti wonde o do qur'ana kalamullah ko hal Allah o do qur'ana leso la tagi makhluqin ko tagado fayabidu saka o rappa o do qur'ana wala sifatan wa nasifa li makhluqin wonande tagado fayamfadu saka o gasa wal imanu jabde Allah gombinde Allah o wal imanu jabde gombinde bil qadari huddir Allah khairi ko mo jenko sharri ko bonen ko hulwi hi ko bilen ko murri ko metten ko wa kullu zalika kala ko to ko kalen ko fuko gongdi kad gongdi qaddarakum e o do da takki dama man arka ko jokkanno kasi wal imanu jabde Allah wal imanu jabde gongdinde bil qadari huddiru khairi ko mojjen ko sharri ko metten ko hulwi wala khairihi ko mojjen ko sharrihi e ko boni hen ko wal imanu jabde gongdinde bil qadari e bino khairihi ko mojjen ko sharri e ko boni hen ko hulwi ko bilen ko murri e ko haadi hen ko dum woni ko metti ko wa kullu kala zalika kala gotel huddiru pad gongdi qaddarahu Allah Allah huddiri dum eppini dum rabbuna Allah mo ganda kanko ni jomereen mo maqadiru eppino non mal umuri gede bi yadihi woni ko jungo Allah wa masdaruha yogirde gede eppino de an qada'i woni ko e nyaawoje Allah halima kanko Allah andi afamide kullu shay'in kala hunde qabla qadi kawni nyibdugo le laadari mudum fajara dogi fami dogi non kala hunde ala qadarihi e ebbino Allah la yakunu nyibdata e laddade min imrad ibadi jiyaba la qawlun kongol wala amrun wana gollal illa so wana wakati kongdi qadahu Allah nyaawi kongol ko adine ngol golle Allah nyaawi gollangal kongol ko adine ngol haale Allah nyaawi gollangal ko adine ngal golle wa sabaka adima ilmuhu gandal mako kankal bihi e kala hunde ko adinde en yana wala kongol gollangal ko adinde en golle kongol ko adinde en haale ko adinde en golle gollangal ko adinde en golle gollangal ko adinde en haale kongol o don da cakke non bandamen juuti haano feewi dental betengal majmu'atu tawadu'i wal ikhlasi onon fof on calminama on beltanama on teddinama on juurama on calminama e dowardugol jinnaade men ciarnamen ciarno ahmadu sotton to bokki jey babu ibrahima ba salminama ciarno ibrahima sallam salminama muhim dentangal fof salminama dal ko alda e titilen so feewi mi ko tallo goto so jumren ummi ko te min fam daram gandal sheitan walla hulli men gonga hangan ko gongol liren yalla hulli men finanda ngan ko finan cerken wata alla jillondire do meden gonga finande ha don ken sernen ko e meden amin ya rabbal alamin yalla rukmen dem de gongiran tejel la rukmen hakkillaaji mo yalla rukmen berde kiste yo alla wurnu meden e jabde alla e gongdinde alla e mo inanda alla dewal labbinande alla dewal e nyemtinde ne laado sallallahu alaihi wasallam yalla war meden e jibbilana demo e to wana demo amin subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.